Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. E yi'i ko ɓe garde ɓe wiyeteeɓe o ko garde corps ɓe ministre ɓe ko yahi kon ka terrain Zérékoré. Ko ɓe ƴetti otooje ɓe naatiri doole ɓe ami e hoore yimɓe ɓe yahani ministre ɓe ɓen. Ko e hoore yimɓe ɓe woni ko ɓe rewi. Ɓe rewti kadi e hoore yimɓe ɓen haa ɓe yalti ka nder terrain football e nder Zérékoré. Ɗum ko le 1er décembre 2024 ɗo. Ko njelo woni ko ɓe rewi e hoore mum maayi ma barmi. Ɗum ko Allahu alam. Ɓuri 300 personnes maayi Zérékoré. Mi yi'i goɗɗo no haɓɓi daande hakke ma ko o welti kon, ɓen ɗon ko maayi ton kon, kanko ko cravate, ko bien vesté et cravaté. Il s'est bien vesté et cravaté avant de parler il y a 56 morts. Un grand menteur. Il y a plus de 300 morts à Zérékoré. Il y a plus de 300 morts à Zérékoré. Ɓuri yimɓe 300 maayi Zérékoré. Ɓuri yimɓe 300 maayi Zérékoré. Mi yi'i goɗɗo kanko ko complet veste o ɓorni haa moƴƴi, o waɗi cravate. Himo jooɗi, a wi'ay ko kanko woni président de la République. Himo jooɗi e fauteuil, himo annonça ɗon wondema penaale wayri ko wonduɗo e CNRD, wo wondema ko 56 personnes maayi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sifa ɓe yimɓe fenooɓe ɗon. Ko ɓee ɗoo tigi woni ayɓe Lagine ɓe. Ko ɓee ɗoo tigi woni neɗɗanke yurmataa ɗum. Musidɓe tedduɓe, ko feƴƴi Zérékoré kon, kala mo yurmaaka ko feƴƴi Zérékoré kon, hiɗa ɗaɓɓude yimɓe ɓe yurmataake ɓen, sa hawri e on tigi yilto. Ko feƴƴi Zérékoré kon, hiɗen anndi ko pellet, ko du'aa'uuji. Ɓee waakala, ɓee waakala jiiɓuɓe Qur'aan, tawti Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya woonda. O payku Mamadi Doumbouya mo 41 ans, si laamike leydi, jiño ko wonata e makko kon, haray goɗɗo waata fayda contrôle de mo hakke ma ko o jiñata, o welto. Jiño ko Mamadi Doumbouya wondunoo kon fewndo o laami Lagine, ngon jiño ɗon fof yejjintinaali mo wi'ugol o moƴƴinay Lagine, o waɗanay jamaa on ko lutetee filleede hara ko ko moƴƴere. O yehi o wondi e hoore kaamil on, o inni o waɗay transition on. O yaha hara hay gooto e wonduɓe e makko ɓen ka gouvernement, hara hay ɓen ɗon ɓe tawaaka e wonugol fii candidat présidentiel après si ɓe gayni transition on. O yeeti yimɓe ɓen, o wi'i wondema kala annduɗo no faalaa tawoyeede e yimɓe aroyooɓe fii laamoytooɓe ko arata kon ɗin duuɓi 5 arani ɗin, wota on tigi naatu ka nder gouvernement makko transition. Parce que kala naatuɗo ka gouvernement makko transition, haray on ɗon o waawoyta représentaade hay huunde e fii affaire wonugol candidat heedi kon e fii présidentiel. Mamadi Doumbouya wowli ɗum ɗon, wondi ɗum e yeeso aduna on fof. Aduna on fof no jooɗi, o ari o wondi e hoore kaamil o. Jooni noon ɗee waakala jogiiɗe dolokaaleeje mum e jiifaaje njane, jiifaaje ƴettayɗe 5 kilo. Ɓee ɗoo ɓe darii e nder Fuuta Jaloo, ɓe ɓuri daraade e nder Fuuta Jaloo, ɓe darike e nder Lagine fof. Kono noon ko ɓe ɓuri jaalaade ko e nder Fuuta Jaloo. Sabannde ma huunde nden, so a yewtiraali no nde yewtirtee noon, konngol Alhajji Usmaani Fatako, nde Alhajji Bano, ɓe tiirunoo gaz lacrymogène on ka galle Alhajji Bano Kalifa men on, yo Allah yurme ɓe, yaafoo ɓe ɗiɗo noon. Nde ɗum ɗo waɗno wayri Alhajji Usmaani Fatako en seenike pita, nden ñande ko fottanoo ɗon, ɓe wi'uno wondema tawi nden ñande coordination ji ɗi nayi noon no ɗon, représentant mum no. Ɓe holli wondema ko maa yewtee wi'ee wondema ko ɓiɓɓe fulɓe ɓen wonaa e wareede, ko fulɓe ɓen wonaa e ɗuytaneede doole mum, ittanee ndimu mum. Si ɗum wowliraaka noon, wowlante ɓen faamataa ko fulɓe ɓen wonaa e wareede. Awa ɗoo, hiɗon anndi Alpha Condé ko laami ko Ebola o kereyi Zérékoré, o wari sukaaɓe Zérékoré ɓen fof haa laaɓi fay. Yimɓe 600, sukaaɓe 664. 664 jeunes Zérékoréen warano fewndo Alpha Condé, fewndo ɓe wi'uno wondema ko Ebola. Ɗum ko premier mandat makko. Après ɗum, ɓe ukkindiri ɓe kadi fii o Rio Tinto. Ɗum kadi goɗɗo anndaa ittiri ko wara e ɗum. Ka élection ji 2020 ɗo, goɗɗo anndaa ittiri ko wara e ɗum. Ko njelo assassinat, ko njelo assassinat fewndo Alpha Condé. Yimɓe Foore ɓen, goɗɗo anndaa ittiri ɗum. Cela veut dire ko firti kon jooni ko ɓe Foore ɓen e fulɓe Lagine ɓen, Fuuta Jaloo, ko ɓee ɗoo wonaa e cukkeede, toujours ko ɓee ɗoo wonaa e waɗeede, was tawi woni kamɓe wonaa ɓe yimɓe. Ɓe faalano waddindirde Fuuta e Foore. Allaahu on itti ka bawgal makko. Ɗum ko gila ndema fewndo Alpha Condé. Allaahu on itti ka bawgal makko. Final o waɗaama le 1er décembre 2024 ɗo. Ko waɗi kon ka Foore hannde kadi ɗum ɗon ɓe anndi ɓe waawataa resisude fii waddugol yimɓe Foore ɓen e yimɓe Fuuta ɓen. Ɗum ko abadan waawataa won. Sabandema du'aa'uuji e sadaka menen yimɓe seeɗaaɓe wonɓe ɓen e nder Fuuta. Mawɓe no tawa, sonnaaɓe no tawa, duhiiɓe no tawa, fayɓe no tawa, mawɓe no tawa. Wonɓe waɗde du'aa'uuji fii Allah e fii Nulaaɗo. E nder Lagine fow no woodi, ka bee no woodi seeɗaaɓe wonɓe waɗde du'aa'uuji fii Allah e fii Nulaaɗo. Wayri menen non ko yo men suuɗo men waɗa du'aa'uuji. Maa ɓen mawɓe wonɓe waɗde ɗin du'aa'uuji laaɓuɗi labaaɗi, ko yo ɓe suuɗo ɓe waɗa ɗin du'aa'uuji. Ɓen ɗon kañum geece mum alaa ka e yi'ee. Kono non si Allah yi'ii yeeso maa ngon, haray hay huunde alaa ko heddii ka aduna ɗoo. Si tawii an tawi woni menen meɗen suuɗii, meɗen waɗde du'aa'uuji, Allah no renti geece amen ɗen ko fii Allah e fii Nulaaɗo men woni e waɗirde. Onon ɗii banndiiji wi'aaɗi ko imaamu, maa ɗum no jonnaa posteji njani, no jogii ɗin posteji, no ƴettude ɗin posteji ɗon huutora fii bonnugol fii leñol ngol, maa ɗum fii bonnugol fii Lagine Konakiri. Sabandema fii Fuuta si bonii, fii Lagine fof boni. Si Fuuta moƴƴii, Lagine fof moƴƴi. Si Zerekore, si tawi woni Guinée Forestier si moƴƴii, Lagine moƴƴay. Si Haute Guinée moƴƴii, Lagine moƴƴay. Si Basse Guinée moƴƴii, Lagine moƴƴay. Si Fuuta Jaloo moƴƴii, Lagine fof moƴƴay. Musidɓe tedduɓe, wi'ayɓe ɓen wondema, puusayɓe ɓen wondema sifa o Manden Jalon, ɓe formuɓe o Manden Jalon maa Union e Parande Jaako maa ɓe Lunke. Sifa ɓee ɗoo on, ko ɓee ɗoo woni e sormonnaade, naata e hakkunde yimɓe ɓen, kala ka désordre hum memmini, ɓe wara yimɓe, ɓe faamintina wondema ko yimɓe ɓen warindiri, hara ko kamɓe wonaaɓe ne'ireede fii hare ɓen tigi, ko kamɓe tigi woni warde yimɓe ɓen. Si on ndaarii videoji wonɗi feƴƴude ɗin, videoji wonɗi yawtude ɗin e nder Zerekore, ka yimɓe ɓe wonnoo e puusindirde ɗon, fayda ɓorniiɓe dolokoy danehoy koy no ɓuri ɗuuɗude population on. Ko holli ko ɓen ɓorniiɓe koy dolokoy danehoy no winndaa binndi veerji ka ɓaawooji maɓɓe. Ɓee ɗoo on ɓe fow maɓɓe ko ɓe clan, hiɓe wondi huunde wootere. Si ɓe yiidii kamɓe on, kamɓe ɗon on ko ɓe ɓornanii koy dolokoy ɗon ko fii wota kamɓe on wota ɓe warindir. Hiɓe warde yimɓe hedditiiɓe ɓen. A yi'ay goɗɗo no duñee, goɗɗo no duñee liɓee, ɓe ara ɓe ƴawa e hoore ma haa o laatoo fu. Ndaaree moƴƴa videoji wonɗi yawtude. Otooje ɗen ko e hoore yimɓe ɗen, ko ɗum ɗe duñi. Ɗum yimɓe ɓen otooje ɗen duñi, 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 duñi haa ɗe yaltoyi. Ko e otooje ɗen ko yimɓe ɓen duñi, duñi haa naati arani banndiiji. Ɗum woni ministre ɓe wonnooɓe nder ton ɓe. Musidɓe neene gooto, Allaahu on anndinii ɗe waakalaaji fuɗɗori Maali Yembere, min ka mi jeyaa ɗon. Allah anndinii Alhaji Usmaani Suwaare. Allah anndinii Ibraahiima Sampirinji, capitaine Ibraahiima Sampirinji. Allah anndinii commandant Usmaani Suwaare e dii imaamu on. Allaahu on anndinii waakalaaje ɗe Kubiya jooɗinoo ɗen, premier aranun adinooɓe jooɗaade ɓen ka nder juulirɗe e nder Fuuta Jaloo, ƴetti kaamiluuje ka Allah toretenoo fii yo taw hara jamaa on heɓay nafa mum. Laabiiji jelu miɗo waɗa vidéo maa mi waɗa audio, mi yeeto jamaa on, mi inna Kubiya no haanaa dankeede, sabandema Kubiya no woodi ɗuuɗi ton yimɓe waɗayɓe du'aa'uji ɗin, du'aa'uji hiɗi jaabo. Ɓe yiltoo, ɓe bonnita ɗum ɗon fes, ɓe ƴetta ɓe waɗa du'aa'uji ɗi tawata ɗi waawataa jaabaade. Ko ko jannguɗon ɗee Qur'aana e nder ɗee juulirɗe, yiltitee kadi janngon Qur'aana, toroɗon Allah, hoyo Allah dandu on bone ko waɗɗon ɗon kon. Si ɗum woopii, on daɗataa bone. Ɗum ko onon ɓe Kubiya ɓen, onon ɓe Maali ɓen, onon ɓe Labe ɓen, onon ɓe Maamun ɓen, onon, mi sikki o yi'ii nokkeeli goo no woodi hay ka ɓe jaɓaali hay ɓeya rewa ɗon, wonaa fii kamɓe wona ɗon. Kala ka annduɗon haa hewti Konaakiri, ka juulirde Faysal e juulirɗe janngaaɗe ɗen fof, kala annduɗo, kala annduɗo yeeɓii kaamilu, janngii, wi'ii tawaama, on tigi non no woodi woɓɓe tawata hara penaale ɗen ko tiiɗi e maɓɓe kon, ɓe innay menen men torananooki mo Allah goy, menen meɗen anndi ko honɗum men waɗi. Awa hay huunde alaa ko annduɗon ko honɗum waɗɗon ɓuri ko yi'aa kon. Ko yi'aa kon menen ko ɗum men ñaawata. Ko toriɗon Allah onon ɗin banndiiji clanji ɗon fow, fuɗɗori imaamuuji haa e cernooji haa e dangereuji ɓen, on fof mon ko toriɗon ko fii yo Mamadi Doumbouya waɗu continuité transition makko. Ko soutien Mamadi Doumbouya wi'a. On soutenii Mamadi Doumbouya fii yo war yimɓe ɓen. On soutenii Mamadi Doumbouya fii wota moƴƴu. Mamadi Doumbouya immo daro wonda yeeso jamaa on wi'a moƴƴinay Lagine. Onon ɗee waakalaaje faalaaɓe hebbinde jiifaaji mum, aron puuson payku, payku, aron puuson on wondude e Bah Oury en premier ministre ɗon e Youssouf Halima en e Mori Condé, Dansa Kourouma en, yimɓe jawleyankooɓe, haaju maɓɓe alaa e neɗɗanke, haaju maɓɓe ko woni wo ko e mbuuɗi tun, mbuuɗi tun, mbuuɗi tun. A wi'ay ɗum no yona ka aduna ɗo. Aduna on fof si hebbinaama mbuuɗi haa tawi woni on tigi ko yo ƴawne e hélicoptère, maa ɗum e avion, o accitee, o cikkee ka hoore, o cikkee ka hoore mbuuɗi ɗon, o cikkee ka hoore mbuuɗi ɗon. Hay huunde ɗin mbuuɗi ɗon ɗi waawataa mo yonude ka aduna ɗo. Alaa ko waawata yonde ka aduna ɗo si wonaa jokkere enɗan, kañum ma e yurmondirgol, e wallindirgol, e waawugol ɓantugol ka mum, wallitoo ɓiɓɓe mum ɓen, ɓe jannga, ɓe wona yimɓe feewuɓe, moƴƴuɓe, moƴƴinay. Ko ɗum waawata yonde ka aduna ɗo, wonaa jawdi. Si jawdi no yonaynoo ka aduna ɗo, harayno Européen ɓe ɓen, Américain ɓe ɓen, Asiatique ɓe ɓen, Arabu ɓe, harayno ɓe acciino gollu. Jawdi Jawdi yonataa ka aduna ɗo, musiɓɓe tedduɓe. Kala ƴettuɗo jawdi hikkini yeeso, yejjiti jamaa on, ko ɗum woni haray kanko tigi o waɗani hoore makko jarabiyee e hoore makko. Ko yimɓe ɓen hikkintee yeeso, jawle ɗen iwtira ɓaawo. Sabandema hay huunde waawataa waɗde si tawi wonii moyen alaa. Kono ko neɗɗanke on, alaa ko neɗɗanke fotata ka aduna ɗo. Kala hikkiiɗo yeeso haa yimɓe ɓen waɗa sifa ɗii assassinaaji wonaaɗi waɗeede e nder Lagine Kona, on tigi o ƴawataa e talla lakke ɗum. Lefol aranol ngol mi daroto ɗo hannde ko le 4 décembre 2024. Ko ɗum woni ñande 4 lewru 12ɓuru kitaale 2024. Min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mamadou Jamiu, miɗo salmina jamaa on fow. Miɗo toro en yen ɓeydu jokkude enɗan, wallindiren. Toroɗen Allaahu on, yo Allaahu on faamin Mamadi Doumbouya e ɓee ɓe o wondi, wondema ɓe waawataa kontinde laamagol Lagine, sabandema ko kan an Mamadi Doumbouya ko wondunoɗaa kon, Allaahu on jaɓi ko wonduɗaa kon, ɗum waawataa firtaade. Ka rewataa woo e ka rewataa e ka rewtataa, rew ka rewataa woo e ka rewataa woo, rewtataa woo, anndaa wondema transition on le 31 décembre 2024 koko lanna. À partir de 1er janvier 2025, wonaa ko wi'aa kon feƴƴii Zérékoré, feƴƴay ɓuri ɗum si tawi woni on accitaa laamu. Feƴƴay ɓuri ɗum e hoore mo'on, feƴƴay ɓuri ɗum e hoore mo'on, feƴƴay ɓuri ɗum e hoore mo'on. Haray ɗum ɗon ko teddungal. Miɗo yaafini e mon hannde le 4 décembre 2024. Miɗo salmina on on fof. Ko anndirton enen Guinée taw, Sierra Leone, Sierra Leone, ko ɓe wolata ko broken English. Gambie, ko ɓe wolata ko broken English. Liberia no nanndita seeɗa e anglais américain ɓe ɓen, kono anglais américain ɓen kadi ko broken English. Ko woni vrai anglais on ko wowleteende nden Irlandais en, Angleterre en, e ko nanndita e sifa ɗum. Côte d'Ivoire ko broken français ɓe wowlata. Gabon ko broken français ɓe wowlata. Togo ko broken français ɓe wowlata. Ko nanata goɗɗo no inna goɗɗo, ce que tu as parlé, c'est pas bon. Lagine Conakry, wano mi waɗiri o message ɗo ni, wooday arɓe kam ɗuma ga inna wowlu pular, a waawataa wowlude français. Min mi woni duuɓi 11 miɗo jooɗi e banc. 11 fewndo Sékou Touré. Duuɓi 11, ko mi naati ko e fewndo Sékou Touré, ko mi yalti ka lekkol ko fewndo Sékou Touré. Kono ɓaawo ɗo ko waawayno wowlude français ko tawɗo hara on tigi no mari jaajiraawo ma kotiraawo ma baabiraawo ma neeniraawo janngunooɓe fewndo Porto ɓen. Menen fewndo min janngi lekkol. On tuma hari ko menen fuɗɗoraa janneede pular, ma ɗum janneede maninka ma soso, gooto ɓe ka majorité o woni wo, si ko soso wonɗo majorité, jannge soso. Si ko maninka wonɗo majorité, jannge maninka. Si ko kisi wonɗo majorité, jannge kisi. Si ko fulɓe wonɗo majorité, jannge pular. Ɗum ko fewndo Sékou Touré. Divisé o makko o waɗaali. Kono en alaa arde e ɗum ɗon, sabandema mi faala yewtude ɗo seeɗa e hedde Mamadi Doumbouya. Ko adii kon tawo onon musiɓɓe an, woni ko enen hawti leñol, woni wonaa enen hawti leñol, wayri Allah no hawti en e leydi, Allah no hawti en e leydi. Enen Guinéen ɓen fof ko en huunde wootere. Woni on tigi ko julɗo, woni wonaa julɗo. Si tawi tun woni ko Guinéenjo, est égal à un Guinéen. Ko drapeau gooto jogiɗen, rouge, jaune, vert. Ko honɗum mi faalaa wi'ude ko yewtugol Mamadi Doumbouya seeɗa. Yewta kadi wonduɓe e Mamadi Doumbouya ɓen fof, fuɗɗii ɓe wonɓe ka délégué spécial, maa ɗum ɓe wonaaɓe joɗɗineede ka districtji, maa ɗum ɓe wonɓe joɗɗineede ka districtji, maa ɓe wonɓe waɗaaɓe délégué spécial, maa ɓe waɗaaɓe sous-préfet, maa ɓe waɗaaɓe préfet, maa ɓe waɗaaɓe gouverneur, maa ɗum kala wonɗo e nder gouvernement Mamadi Doumbouya. Miɗo conseilla on, miɗo yeeto on. Fuɗɗori général Mamadi Doumbouya. Mi sikki gila nde ma o laami, haray ko hannde wonata laabi ɗiɗi ko mi innata mo général, hara ka nder ɓernde am miɗo wi'i mo général. Haray ko hannde wonata laabi ɗiɗi. Sabandema si miɗo conseillde mo, mi wowlay ko o woni kon. Ko wasi mi inni mo général Mamadi Doumbouya. Sinaa ɗum o mérita wi'eede général Mamadi Doumbouya. Ɗum en fof hiɗen anndi wi'eteeɗo général, hara général ɗum no timmi tis, waɗata sifa ɗe golle bonɗe ɗe ɓe woni e waɗde fewndo ɗo. Kono wonaa hedde ka boni ɗon mi ari woni arde fii mum, ko hedde ka golle maɓɓe ɗe ɓe waɗi ɗen, e conseilgol mo kadi, no mi conseillirnoo mo non, ñande 6 lewru septembre 2021, bimbi ñande o ƴettunoo laamu ngun e juuɗe Alpha Condé. Bimbi ñande o ƴettunoo laamu ngun e juuɗe Alpha Condé, heewɓe e heɗotooɓe lan ɓen nanno miɗo inna wondema piiji seeɗaaji, mi innuno wondema ko satti wo ko satti, mawɓe Fuuta ɓen, maa mawɓe Lagine ɓen, maa cernooɓe Lagine ɓen, maa ustaasɓe ɓen, maa saykuuɓe ɓen, maa waliyuuɓe ɓen, wota hay e gooto du'ano gouvernement Mamadi Doumbouya on. Ko adii Mamadi Doumbouya e waɗde golle moƴƴe. Si ɓe waɗii golle moƴƴe, yo ɓe du'ane. Si ɓe waɗaali, yeru ko ɓe waɗi, yeru hiɓe waɗde ko moƴƴi kon, ɓe du'ane yeru ko ɓe waɗi kon. Si ɓe waɗaali, wota ɓe du'ane, sabandema haray si ɓe du'anaama tawi ɓe waɗaali ko moƴƴi, haray no waawi wa huɗitagol. Mi yewtuno ɗum 2021, ñande 6 lewru septembre 2021. Min ni wota ɓe du'ano mo fet. So waɗii ko moƴƴi, yo ɓe du'ano mo yeru ɗum ɗon. Parce que en yi'ii ka waynondirɗon e Sékou Touré, en yi'ii ka waynondirɗen e Lansana Conté, en yi'ii ka waynondirɗen e Dadis, en yi'ii ka waynondirɗen e Sékouba Konaté, en yi'ii ka waynondirɗen e Alpha Condé. Ɗum ɗo fof no tooñeede du'aa'uuji ɗin. Awa onon waɗayɓe du'aa'uuji, min ni ko yo retiro. Wota on du'ano ɓe sinaa ɓe waɗu golle. Yeru golle ɗe ɓe waɗi moƴƴe wo du'anee ɓe yeru ɗum ɗon. Hiɗen anndi on tuma ko feƴƴi kon après ɗum ɗon e nder lebbi nayi maa jeego yeeso ɗon. Ɗen anndi saykuɓe men hooloranooɓe. Ɓe yahuno haa Konakiri. Ɓe yahuno haa Konakiri, ɓe jogii juuɗe Mamadi Dumbuya ɗen ka nder juulirde, ɓe du'anii mo. Mi noddi mawɓe min tigi, ɓen saykuɓe tigi, min tigi mi noddi ɓe. Tawi ɓe iwri Konakiri, ɓe fewndo ka fello Koya. Mi yewtidi e maɓɓe ɗon. Tawi mi yewtidi e buy wonnooɓe wiide la wondema miɗo manki mawɓe ɓen e ɓen saykuɓe, miɗo manki ɓe respect. Tawi buy noddi la mi o inni min mi faalaaka woldude e mon onon fof. Min ko saykuɓe ɓen tigi tigi ɓen ɓe wiɗon ko saykuɓe mawɓe ɓen, kamɓe tigi mi faalaa yewtidude. Allah waɗi mi yewtidi e maɓɓe. Mi haalani ɓe ko ɓe waɗi kon. Min ni kono mi weltanike Allah on. Sabandema woodi mawɗo gooto e hakkunde maɓɓe ton hippuɗo juuɗe mum ɗen. Innu mi on hippuɗo juuɗe mum ɗen ɗon. À la fin ko ɗum ɗon wonani tan ko waawi kon. Kono jaraa miɗo ara e ɗin détail ji ɗon fof. Hannde ko honɗum woni ko mi faalaa? Onon ɓadiiɓe Mamadi Dumbuya, waawayɓe yeetaade Mamadi Dumbuya. An lanndataake an Ceerno Mammadu. Ceerno Mammadu Dingiraay. Si tawi woni hiɗa nana Pulaar, an o lanndataake. Ko wona waɗeede ɗiɗi, Mamadi Dumbuya, menen meɗen anndi mo nana Pulaar. Ko wona waɗeede ɗiɗi, ko so tawi woni o heɗoto men, o jaɓa, o nanii Pulaar on, e so tawi o jaɓata. Kono haray ko honɗum min mi faalaa wi'ude? Ko yo on yeeto Mamadi Dumbuya yo accitu pouvoir on. An Ceerno Mammadu Dingiraay, hiɗa anndi ko honto rewɗaa, walluɗaa mo haa o henndi pouvoir on. Rewtuɗon kadi yeetoɗaa mo, wayri o jaɓante. Rewtuɗon kadi yeetoɗaa mo yo accitu laamu ngun. So accitaali laamu ngun, o bonni avenir ji mon on fof. Ɓee wi'eteeɓe ɗoo kañum kadi, ɓee jammitiiɓe ɗoo ko Manden Jalo. Ɓee jammitiiɓe ɗoo Union Paranja ko lunketeeɓe. Yeeteeɓe yo ɓe accu ko ɓe woni e waɗde kon, si ɗum woopii, sariya rewa e hoore maɓɓe. Sabandema hay gooto alaa ka e discrimineede e nder Fuuta Jaloo, hay gooto. Maccangaaku lanniino Fuuta Jaloo, tawi enen fof en jibinaaka. Maccangaaku lanniino e nder aduna on fof, alaa ka maccangaaku waɗaali e nder aduna on no diidorino. Hannde no woodi, haa jooni no woodi nokkeeli goo ka heddori. Kono enen Fuuta Jaloo, maa ɗum enen Lagine Konakiri, ɗum lanniino gila ndema fewndo Yaasin Jallo aljannaaji laami. Ko Yaasin Jallo accini maccangaaku e nder Lagine Konakiri. Buy a nanay no wi'a ɗoo wondema ko Seeku Tuure accini ɗum. Wonaa non woni. Ko Yaasin Jallo. Ko ɗum waɗnoo si soosooɓe ɓen, ko soosooɓe ɓen jammi Yaasin Jallo, Yaasin aljannaaji. Ko soosooɓe ɓen jammi ɗum Yaasin Jallo. Wonaa fulɓe ɓen dey, wonaa maninkaaɓe, wonaa jaakankeeɓe ɓen, wonaa jalunkeeɓe ɓen. Ko soosooɓe ɓen jammi Yaasin Jallo, Jallo sadaka. E Jallo, yaafano ɗon. Jallo Yaasin aljannaaji. Hannde ka woni ɗoo, ɓayri mi wowlori innde Jallo sadakaaji, Jallo sadakaaji no jooɗi, no ñobbi juuɗe mum, multimilliardaire, mo wondi e ayɓe men ɓen. Mamadi Doumbouya, mi yeetino ma le 6 septembre 2024. E mi yeetino ma le 6 septembre 2021. Le 6 septembre 2021, mi yeetino ma ya ƴettu neene ma e ɓiɓɓe ma ɓen e ɓeyngu ma, joɗɗina yeeso ma, ndaaraa ɓe, ndaaraa hoore ma. Waɗa ndaarogal, ndaaritoɗaa, ndaaraa ɓiɓɓe ma ɓen, ndaaraa ɓeyngu ma, ndaaraa yumma ma. Weltanoɗaa Allah on, ɓanta juuɗe ma ɗen, hamdinoɗaa, yetta Allah, weltanoɗaa Allah. Ko Allah waɗi kon, ko an ittani men Alpha Condé. Min no ya waɗ ɗum, parce que men foppu meɗen faalano ittude Alpha Condé. Allah waɗi ko an, Allah waɗi yo ittu Alpha Condé. Mamadou Dinguirayi, Ceerno Mamadou Dinguirayi, mo anndi ko honto o rewi, ko honɗum o waɗi haa waawɗaa ittude Alpha Condé. Himo anndi si o janfi ma, si o janfaaki, kanko himo anndi. Allah ñaawoyay mo ñande yawmal qiyama. Parce que o wonduno o waɗataa janfa. Ɗon mi daroto wano ɗo. Miɗo tori ma haa jooni an Mamadi Doumbouya. Si ɗa yiɗi ɓiɓɓe ma ɓen, hiɗa yiɗi yumma ma, hiɗa yiɗi ɓeyngu ma, hiɗa yiɗi famiiji ma ɗi, waɗu fin de gouvernement ma on avant le 31 décembre 2024. C'est très important pour toi. Menen wonɓe ma innude wota jaɓu continuude ɓen, ko menen woni yiɓɓe ma ɓen. Fuɗɗori Ceerno Mamadou Dinguirayi. On mo sikkuɗaa ɗon ko giɗo ma ɓuri mum alaa. Ko goonga o walli ma haa hendike pouvoir o. Ɓayri mo anndi hari ko ko waɗata. Ko goɗɗo waɗa ma menen men waɗa. Ko ƴetti e juuɗe amen o jonnu ma. An Mamadi Doumbouya. An Ceerno Mamadou Dinguirayi. No anndirɗaa non a ƴettino a jonni Mamadi Doumbouya. Allah no waawi ƴettude goɗɗo kadi ƴetta goɗɗo kadi jonna ɓuri ko o jonnuno, no jonnirno non Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, ndaaru famille ma on, ndaara, weltanoɗaa Allah on, ƴetto mbuuɗi ko jogiɗon ɗon kon, nanngol laawol mon yahon. Mais naali o yaltu leydi ndi, kono nanngol laawol mon pottoɗon ka laamu, organise on fii civil hendo laamu ngun, ɓe organise élection libre et transparence. Mo Allah waɗi yo laamu on laamu, hiɗen toro Allah yo Allah tawara ko Cellou Dalein Diallo wonata on. Amin ya Rabbi. Musidɓe tedduɓe, kala e mon onon ɓe ceernooɓe wonuɓe Fuuta Jallo, fuɗɗori Alhaji Usmaani Suwaare, on ɗon mi fuɗɗorta sabande makko, menen jeyaa nokku ngo, ko mo mi anndi kadi anndinmi. Fuɗɗori mo kanko haa hewti ka haa e onon wi'eteeɓe wo ko saykuuɓe, maa ko waliyuuɓe no jammitii waliyu, no jammitii sayku, maa no jammaa sayku, maa no jammaa waliyu. Waliyu ko yi'oowo ko moƴƴi kon ko arata yeeso, yi'oowo ko dandata ɗin boneeji arayɗi yeeso, ko on woni waliyu. Onon on yi'aali ko moƴƴi kon ko arata kon si tawii wonii démocratie jooɗike e nder Lagine. On yi'aali ko dandata en bone on kon, sinaa ɗum on yi'ayno ko feƴƴi kon ka poore. Ɓuri yimɓe 300 waraama ka nder teere. Otooje ɗen ɓe woni e puusirde, ɓe rewa e yimɓe ɓen, ɓe naata, ɓe ƴetta laamiiɓe ɓen, ɓe rewta kadi e yimɓe ɓen, e hoore yimɓe ɓen, ɓe yaltina ɓe ka nder teere. Goɗɗo anndaa ittiri ko ɓen ɗoo waɗi. 300 no fawi mayɓe ton ɓe. Onon hiɗon haani yiltitaade, onon ƴettunooɓe kaamiluuje, kala e mo'on tawanooɓe janngugol kaamiluuje ɗen. Toro Allah yo Allah waɗu e on woni wonduɓe e Mamadi Doumbouya fii yo waɗu continuité. Onon ɗon on fof mon fuɗɗori Alhaji Ousmane Souare haa e capitaine Ibrahima Tampirin, haa hewti e ɓe Kubiya. No ɓe diidori non, kamɓe yawnooɓe e ɗen juulirɗe, ɓe yi'aaɓe ɗon ka geece mun ɗen. On fof mon hiɗon haani yiltitaade haa hewti Labe, haa hewti Mamou, haa hewti e nokkeeli ɗin fof. Kala ka janngaa, hay ka Faysal men nanii janngaama Qur'aana. Kala ka tawɗo hara janngaama Qur'aana, innaama wonndema ko fii projet Mamadi Doumbouya o, maa ɗum fii supportugol Mamadi Doumbouya, maa ko honɗum. On fof mon si on yiltitaaki, tuubanɗon Allah, janngituɗon kadi fahin Qur'aana, toriɗon Allah, yo Allah dandu on haqqee ko waɗɗon ɗon ko. Conséquence mon on ɓuray hulɓinaade ko feƴƴi kon Nzérékoré. Boneeji ɗi heɓoton ɗin ɓuray feƴƴude bone waɗɗo on Nzérékoré. Haray ko onon wonata sabu si on yiltitaaki tuubanɗon Allah on, toriɗon Allah on, toriɗon Mamadi Doumbouya yo accitu pouvoir on. Haray ko onon wonata sabu gere waɗnooɗo on Sierra Leone waɗay ɓuri makko e nder Lagine Conakry. Gere waɗnooɗo on Liberia waɗay ɓuri makko e nder Lagine Conakry. Battaneeji bonɗi waɗɗi ton ɗin fow, haray onon kadi ɗon habbii ɓuri ɗin battaneeji bonɗi waɗnooɗi ton. Sabandema on faalaaka yo moƴƴu Lagine. Onon ɓen yeeɓuɓe ɗen defte e kaamiluuje, jooɗii e nder juulirɗe maa yaasi, ka jooɗorinoɗon woo, maa e buruureeji kala ka wonirnoɗon. Toriɗon Allah yo Allah on waɗu projet Mamadi Doumbouya on fii kontingol no o laamora. Wayri projet makko on ko fii yo kontin o laamo. Wonaa projet makko, wonaa fii moƴƴingol ka me'en. Si mo faalanoo moƴƴinde ka me'en, ɓee wonɓe wi'ude hoore mun, kamɓe ko ɓe Union e parande Jaako maa ɓe lunke, ko ɓen o adotonoo yeetaade wonndema rasisiyaagal alaa Lagine. Si tawii wonii hiɗon mari problème, haalanee men ko honɗum e problème jogiɗon, men ñawndana on problème mon on, wayri ko menen laami. Mo waawno haalande ɓe ɗum. Kono ɓe supporta ɓe, ɓe inna yehee Fuuta, jammee Fuuta Jaloo, Manden Ndugu, jallee Fuuta Jaloo e Jalonka Ndugu, jammee Haute Guinée, Fulɓe Ndugu, jammee Guinée Forestier, Forestier Fula, jammee Haute Guinée, jammee Basse Guinée e Fula Soso Ndugu. Ko ɓee ɗoo woni faalaa naatde guerre civile e nder Lagine, ko ɓee ɗoo faalaa waɗde génocide e nder Lagine. Kala mo nanɗon no wi'a kañum, kala mo nanɗon no wi'a kañum ko o Manden Jalo, maa himo inna ka Union e parande Jaako maa ɓe lunke, ko ɗon o jeyaa. Anndee ko ɓee ɗoo faalaa naatde guerre civile e nder Lagine Conakry. Ko ɓee kadi, ɓee ɗoo on kadi ɓe fof maɓɓe haa hewti ɓe jannguɓe ɗee kaamiluuje, haa hewti e ɓee waɗuɓe ɗii sadakaaji fof mum fii Mamadi Doumbouya yo wonu ka pouvoir. Ɓee ɗoo on ɓe fof pet maɓɓe ko ɓee ɗoo woni ayɓe Lagine ɓen, ko ɓee ɗoo woni e bonnude fii avenir leydi men ndi. Haray hiɗon anndi Mamadi Doumbouya ƴettuno kaamil o woondi yeeso jamaa on fof ka Palais du Peuple. Si o huutoraali ɗum, ka Dadis Camara rewi ɗon, ko ɗon o rewata. Allah ɗaynotaa. Haray si mi hewti ɗo, mi daroo ɗo hannde ko le 4 décembre 2024, Jallo Mada Moutar Jallo Fo Jaami. Et je vous remercie. Albarka.